Jeynaba. Ah, naam. Fini. Machallah. Jam waali? Mawɗum ma. Jam tan? Machallah. Jam. Min ko mi wona jam ni. Ii, ko woni? Kadi won ko jiiɓi kam seeɗa. Ko jiiɓi ma? Hono waaji ma o. Hol yo heen? Joom nduɗa suudu waaji Kumba Silla. Mi yiɗa rewta e innde makko ni. Buubel. Ene udda. Buubel. Mi yiɗa reftara heen. Kanko noon, ko mi jinnoɗo arde yiyoyde mo. Mi o anndinam holko añiri mi. Kadi mi teskiri gila ngarmi ɗo e galle o welaaka ɗum tan. Ko no añiri kam, mi anndira mo so tawi noon, aɗa anndi kanko mo meeɗino gérde tan. Kaw. A tinaano ɗum, a nanaano yimɓe ne kaala. Alaa, mi tinaani. Buubel min njaltidino. Ah. Ko yontere min kaaldi. Aset tawata aset ni mbiya min ceerti. Tan. So tawi noon ko nduɗon ko mo haajino ko mo barduɗo e yam, omo yiɗi mi. O haala so tawi ko ɗum ɗon muusi mo. Mi ƴeewa so tawi kadi wona ɗum ɗon, o ƴeewa holko añiri kam. Kono kaw, aɗa anndi so a yehii ɗo, a tawi Buubel, aɗa naamndoo ɗum. So jaabimaama ko metti kadi. Ngonot ɗo tan onon ndugda kadi. Woni ko haala te jaraani. Haala yo haala haa laaɓa tan. Yimɓe ngannda holko caɗeele ɗe to ngoni. Parce que min mi annda holko añiri. Parce que so tawi noon ko min njaltidanno ko no wiidir mom ni, so mi haalni ɗum Yero. Haalni Yero holno yaari. So tawi ko ɗum ɗon noon, ene muusi mo haa ɗo jooni omo jogii yam ngañgu ngu ɗon. Après l'amour kay wona c'est la guerre. Eyi, hannde ne. Ko noon deɓi tout comme mi. Après l'amour, c'est pas la guerre, c'est la paix. Min wona ennemi makko. Heddi ko no wayni o, Buubel wona civilisé. On potaani wonde ennemi. Mi wona ennemi makko. Kadi heddi ko so tawi yimɓe mbaawa woodu ruurde tan yo ceertu. Ɓuri wonde goonga. So a yi ko renndini min, Buubel ɓuftata ko. Gudi mo caggiranno ko ɗe ngaddata. En luuɓu cuurki. Naafiki ko tot wi. A waawa hedde ɗum henndu elle kanka lewa. Hein? Hol o neɗɗo dañirta so geel mo laaɓay? Debbo wiya ko yo laaɓ. O yo ƴettu, par exemple, no mbaɗa ni, ƴeewtan ni, yo wayno mbaɗa ni. An ɗo joɗaɗa no buudiri, aɗa ɗo badiri, machallah. Hein? Kono kaw, an ka mawɗo. An aɗa foti faamde Buubel. Kaw, onon an e Buubel, holno mbeltoton e aduna? Ay, ko mbatton ɗo ko, mi haalan ma ɗum kaw noon. Yero welaaka ɗum de. Yero yiɗaa ɗum. Te min mi yiɗaa o hawra e programme uji mon ɗiɗo. Min mi yiɗaa ɗum. Mi ko jimmi ko jam. Sa yii kay mi wiima mbeɗa yaha noon pour mi naamndo holko woni kay. Ko yiɗde jam. Sa naamndi momo hannde o jaabimaama ko metti. Meɗen anndi o jaabata ko weli. Ko metti o jaabato ma. Wonta kadi nduure pooɗe, pooɗe. Jaraani. Aɗa anndi ko haɗi ɗum ɗo mawnude? Est-ce que aɗa anndi ko haɗi nofru mawnude? Alaa. Ko nande ko boni. Min ko waawi wiide mo ko boni, mam ruttine mo ko boni. Ɗum noon addata ko hareeji tan. Buubel ɓuraani kam hay dara. Wiide tan jam arta hakkunde amen, yo mi anndu tan holko woni. So tawi mbeɗa waawi wiide mo yaafo, yaafo. Ko l'amour o noon mi artata e makko. Parce que so tawi ko ɗum ɗon noon woni muusi mo, metti mo, ko no ngoppirmomi ni. Parce que min ko mi jiɗɗo wonde, ko mi gentleman. Ko mi neɗɗo jontaaɗo, kadi yimɓe fof, wuro ngo fof, sukaaɓe rewɓe ɓe koyam ndewi. So tawi noon Buubel mi waawi yaltidde e mum, Buubel aya no foti fewaade ni, mi oppata ɗum. Kaw, woppu mo, woppu mo tan. So wonaa ɗum duhoñ tan arat ɗo kadi, woppu mo. E sababude ma noon, aada haali noon mom oppu mo. Moƴƴi. Parce que min mbeɗa hormi ma. Ka suka nehiiɗo. Yo Allah yiɗi. Eyyi, ya ɗum noon, meɗen yalta seeɗa, mi yaara yaande yo seeɗa. Eyyi, moƴƴi e. Eyyi. Baɗa mo de ne jogii. Yo baɗa mo de ko jogii. A nani, na yi, ko ɗo woni galle o. Min mi haalani ɗum. Salon de coiffure. Eyyi, ko mantoro ɗom tan. Mantoro rek. He, ko ɗo, ɗo woni galle Yero Sow en. Eyyi, mi wiyani mi ya addu, ya ar ɗo noon aɗa addata ñaamdu kaccari ndi. Mi wiyani mi ya ar ɗo ko sutura jinmi. Reedu waɗata bata, wona ñaamde yarde tan. Reedu ma ndu waɗata bammuule. Kala ko naati toon yo maayo toon. Jogoɗa suturu, a nani? Be, aɗa ko jinmi haalande ma. Yimɓe so kaaldaani goonga rek, kaalda fenaande. Mi waawa jaggande mburu gila suba haa kihiiɗe. Hay so mi an, hay so mi arani mam yoɓ. Ɗum wona haaju ma. L'essentiel heddanam kaccari tan. Kadi mi wasata arde. Ala hay problème. goonga. Kadi mi wiyani ar ɗo jogoɗa sutura. Ala problème. Après min nandira anani. Assalamu aleykum. Boubel, est-ce que won ko mbaɗa waawi namdade mo seeɗa? Ko mi ñaagi ɗum. Won ko njiɗmi tan namdade tan, nganndinaa kam tan holko jeyi sababu majjum. Eyi, woɗɗo mi, aɗa sicca, woɗɗo mi seeɗa. Ko mbiɗa sabu Allah ko tan kam juulɗo, woɗɗo mi seeɗa. Aɗa sicca luuɓo dus. Ay, ɗum fof no muño. Hami par haalde ko njiɗmi haalde. Boubel, an ko ngañirɗa kam? An hol fof ko ngañirɗa kam? Haalnam tan ko ngañirɗa kam an. Han? Ko ɗum namdiɗa? Eyi. Min mi añani ma. Sabu aade añata aade hono mum. Min ko jikku ma ngañmi. Fenat aade añata aade an. Jikku am, hol on jikku mo ngañɗa hen? Jikku mo ngañmi ma. Hannde de laaɓi. An ko Allah fawma ko mbiɗa a jabrata Allah. Holko Allah fawi kam? Allah fawma ka wona gorko, jabru Allah. A wona gorko, haydara ma yahani. Boubel, Boubel, holmo wona gorko? An. Min mi wona gorko an. Ɗum tan gañirmami. Ay, te a jabrani Allah, jabru Allah ko Allah fawma a wona gorko. Compteur ma ko kuppi. Ko woni? Ko woni problème? Boubel, an ko an essayi, an essayi compteur ma, an branche. Boubel, neɗɗo o bakkodinta. Neɗɗo parfenade. Holto compteur am kuppi? Gonga de kalanmami. Ah, non, non, min mi faamimama. Ko ngañgu ngu noon min mi faami. Ko dragannomami ko. Ko génération hakkude men ko goppumami ko, ko ɗum ɗon heɓma ɗo aɗa añami ɗo hen, aɗa e compteur am kuppi. La ilaha illallah. Min mbeɗa faami. Min so heddino an tan, an tan woni gorko, an tan woni gorko, mi hirsa hooram. E boni. So wiyanoma tan ko an tan woni gorko, ko min e ma, mi hirsa hooram mbimi. E, a leeli hirsude hoore ma, par ce que an kay eɗen wonani gondi ha e yontere kadduɗen. An semtata. An holno gandirɗa mi wona gorko? An ko mbaddanmi e ma? A joni no gandirɗa mi wona gorko? An saɗi, sa yeehi naato ñande fof galle janani. An a si, a arani galle amen naato. An o, hol garo galle mon naato, galle mon e waɗi palal, e waɗi fof ene waɗi uddo. An, holno an ardata, holno ƴeɓirtuma, min ko mi ƴeɓotoɗa. Ko han ma resta. Mi restani rewɓe tan. Ko han ma resta. No foti dewle, no dartan ma, no foti dewle ndesmi. E, ko waɗi ɓe yaadi? Hein? Ko waɗi ɓe yaadi? Wona ɓe mbi ko ɓe tampi, walla ko ñamdu tan, walla wona kam batte, wona batte ɗo. An haali. Debbo addani ɗum galle moɗon ñamdu e yardu e ko, wonko addi ɗum toon. Leeso haydara a wawa hen, a buusata, a pasata. Holno mbawirtumi leeso mi wona menuisier? Gueɗel ɗimmel ngel. No mbawirtumi leeso mi wona menuisier? Min mi fendata lecce. Ma to kam ma wonde debbo ma kam. I mi wonde, i ko fotte, i ko jiɗa. Ay gueɗel ɗimmel ngel. An, aɗa hoora, aɗa suuɗa yimɓe ɓe, aɗa ñaama. A wawa wadde assumer. Allah ɓuri añji fof de. Ko debbo peno. Aɗa suuɗo, aɗa ñaama, te sa fini mbiya ka koor. Min, an, a meɗi yiɗi seedade min mbeɗa ñaama an. Min ñande fof kadi komi koorɗo. An kadi ɓuri jasde. Aɗan ɗo debbo hono ma. Ceemeɗo hono ma. Kañum defantuma ñammin ma ne hoora, hamma hoora. Gueɗel funtuma. Ay min ne jibinami nde. Nenam wi nge ɗo e wirgam ngo. Won ƴiyal manki ɗo. Mi wawa hoorde, mbaɗa jogui kadi estomac. Min mi haali yimɓe fof gandi.